bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam ñalle moon walla jaam hiire moon min garti hannde oɗo ñallawma alarba ha 15 lewru mai hitande ujunnaji ɗi e nogas e nayyi habruji gulɗi e ñalawma he walla joni joni hono habruji jalti hono toon to Slovakia premier ministre mabɓe fellama e ñalawma he ɗum noon oɗo saaha joni woni ko hôpital kadi ko jiimaɗo condition ngaji makko ko noɓe mbiri ni ko condition ngaji ɗi moƴƴani kanko noon o wiyete ko Robol Fico e kadi woni premier ministre mandaji ɗiɗi ko addi joni donc wiyete ko Robol Fico e kadi ko neɗɗo jiiɗaɗo no fewi kanko noon ne wayno jibina ko toon ko wiyeteno Tchécoslovaquie e hitande 1994 e caggal muɗum o janggi o waɗi ko janggi ko wiyete droit o heeɓi diplôme makko e hitande 1996 e caggal muɗum o fuɗɗi nadde parlement tuggi hitande 1992 caggal mo woni kadi parti moɓe mbiyata parti gonɗo toon to démocratique parti caggal mum e nder hitande ujunere temedde tuggi tan hitande 1990 e pratiquement koye laamu liggotono ha caggal mum watti liggade kadi koɓe mbiyata adde toppitinde ko fate haqqillema ade toon to walla to Europe e caggal muɗum kadi o jeeya commission toppitinde aɗon fedde toppitinde ko fate haqqillemade donc e nder hitande 1999 kanko hoore makko woni mawɗo parti mabɓe ɗum noon parti biyeteɗo SMER o woni direction muɗum ko wawi wonde foof warti kadi caggal mandaji ɗiɗɗi o woni no gaddiɗo laamu toon donc hitande ujunnaji 2006 ha hitande ujunnaji 2010 caggal muɗum kadi hitande ujunnaji 2012 ha yetti hitande ujunnaji 2018 caggal muɗum ene wayno kadi o arti hitande ɓennuno nde poto kadi wonti premier ministre toon to Slovaquia noon ene wayno ko kañum wonno nden Tchécoslovaquie jenno kadi koye Union soviétique oɗo saaha joni o mona hôpital ɓe mbiri ni ene wayno pratiquement hawnaki condition ngaji makko moƴƴani taw kono noon kam omona waɗa machine aji ko ɗum o fofirta ɗum noon ko kanko o fella ko taw kadi ɓe jogui to événement toon to leydi mabɓe ñalawma he donc pelluɗomo o nene nangga oɗo saaha joni andaka noon holko woni sababu o fella ono kanko président Joe Biden noon e nder lettere mo windi o wi wonde ko ɓe tini wonde ko rapport yalti joni hono kanko premier ministre mo Slovaquia o fellama kanko Robert Fico donc kanko président Joe Biden o wi kanko e Jill joom suudu makko ene kamɓe fof eɓe koni maɓe continue duwade pour beele oɗo gorko ko ene heɓta jaam ɗum noon kadi ɓe goni eɓe diwti kala ko fate dolam walla ko fate fitinaji baɗɗini en ɗum noon wirini kanko président Joe Biden ana ambassade États-Unis ene ma continue jokkodirde e gouvernement mo Slovaquie kadi kala gueɗe ɗeɓe jiiɗi wallede ko fate oɗo probléme maɓe mballu kamɓe États-Unis ɓe mballu Slovaquia ko jiiɗa e ɗum ɗon hono kanko président Joe Biden haɓuruji gulɗi tan ene wayno kadi ñalawma he kanko hoore makko fedditi wiide wonde ko won jeygu gonnogu hakkude makko Israël ko fate kaɓirɗe ɗum noon ko jeygu ngu kono wona milliard de dollars ene wayno yamiri nguɗon jeygu ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi konngol gumingol toon to maison blanche hande ɓe keddi koɓe mbino ko wonde so tawi Israël naati Rafa kala kaɓirɗe mawɗe bomboji kono mbiya teddedi muɗum kene won 900 kilo gueɗe mbaɗe noon ɗiɗon bomboji fof ene wayno koɓe saliɓe oɗo saaha joni nelde ɗum to Israël ɗum noon ko haala tugnade janiyankoɓe ko haalani jiiɓi seeɗa to mbiya wonde so Rafa natama wallata Israël ko fati kaɓirɗe hande kadi o yalti wonde o yamiri kaɓirɗe goɗɗe yo jeeya Israël andaka noon ɗen kaɓirɗe goni ko jiiɗa e ɗum ɗon toon to Israël hono kamɓe Israël naɓe militaire uji mabɓe ɓe jaltini vidéo ñalawma hen holla wonde ko wonno yimɓe dadiɓe joguiɓe armement ji wonnoɓe toon to joɗorde Nations Unies ɗum noon ko nokku mo ganduɗa magasin ngaji Nations Unies jogui toon to Gaza ɗum noon ko hunde nde ɓe calli oɗo saaha joni ko wiide wonde ko Nations Unies ene wayno hawnaki kañum horum ne yamiri yimɓe taw ko yimɓe haɓeteɓe Hamas ene gona ene balla ɗum walla no kutoro nokkuji muɗum ɗum noon ko nokkuji gonɗi toon to Rafa tugnade kadi vidéo no haaliri ni hono kamɓe Nations Unies noon ene wayno ɓe diwti kaɗon haala ɓe mbi wonde ko ɗum ɗon ɓe mbawa jabde ɗum ɗon ene wawi taw ko nokkuji mabɓe ɓe gonno ko ɓooyi taw ko ɗiɗon nokkuji ɓe jalti hen ɓeɗon yimɓe hawnaki ko toon filma ko wawi wonde fof ene wayno Israël wi ko drone aji muɗum filmi ɗum ɗon ñande 11 lewru
me hitan ujunnaji ɗiɗi nogas nayi ma en garti habruji men jamma hannde sota aljaɓi ko siftindon tan ono kanko premier ministre mo Slovaquie biyeteɗo Robert Fico en wano fellama joni joni e ñalawma toon to leydi mabɓe donc woni koye condition ngaji kittuɗi seeɗa oɗo saha joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko habaruji gulɗi tan min gaddanno on e radio Jowol Sare ɗum noon hannde ko ñalawma alarba hawri kadi ko 15 lewru mai hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ma en gartu jamma so tawi Allah jaaɓi yañede habaruji goɗɗi kadi en jalti ɗiɗo habaruji on jarama.